KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno jeben jalen beltoro den der galleji men Koorka Thierno hallo mbawden wonde men cere e wende Koorka Thierno Mody woni jewtidi do men Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina de weltina bitali ne ita yewende Koorka Thierno jeben jalen bel toro de der galleji men Koorka Thierno ele isen bol ele isen bol bawi wala nganda ba Tana kali. Monane. Amiru ne awni monane. Tejew min gila yimbe na jahay law min boro wara dum santir bu wi won boy elle won ko rewe ame min hanki jew mi nyamani hande ni mi nyamani mi hejaaki ni min khalid no bawi ni yaaki wala bawi ni yaaki hankadi yam hambe yamen labar min so tawi mi yugo hulbe tan hankadi mi inirimo bawa isen bol Allah seede wona kadi an ko ar mi jotono bawi do holto fotata no holto fotata wala mi jaddu nek do jaddu mi do nani ho rukuyel cewgel tan ñoƴƴi potu su debbo gor wi kam damay hey mi woni kam damay hey ha to won tagala go no boy gila dalden findide kejare gila dalden findide kejare kono hanki ala bawidi affaire on hulbini non gorko kono hanki mi huli de har wadi seydneji de non wadi seydneji har wadi seydneji de e bi seydneji ko fuur tan goni ndeke do wadi jinneji ala min bawidi cikkunomi lewru Koorka seedana yaltata la ilaha illallah ma yirbe Koorka joni ke bawidi aran ko jinni ngol ma yirbe Koorka joni ke aran ko jinni bawidi to hunde ko ni yaari an kam mawɗo an kam aɗa wowi Fouta ɓokki sarankoɓe an kam ladde kam tampinaɗe min Abdou Aziz kam commune Dakar naɗo aɗano finninde kejjare kam min mbaɗirno ɗum tan ko saabu Allah e wonde sukaɓe taw noon en mbatti hen yiide seydaneji joni an no mbatten min Abdou Aziz min karoɗo e garan place min zéro kumtari ndi fate bangguel finninde kejjare mo goppama an salatu aɗa yaha aɗa finnuno ya kejjare wona Abdou Aziz ko ɗum tan ala mine kaldu hankadi min peliti ko min ketta e affaire ma jaalo e kumtare ndi bare an woni mawɗo grand place o kam joni min poftinma jamma foppina jaa de bonne yane mon on wallahi sa ko biro wala jogo hakkilaji mangani mi burmo jogo hakkilaji temede jeedi yaran ji jinne ne fo en dogi weex bi min gor min ona mbalam tayle an kadi hay wona haydara biya mi kom kawma kon kadi njaram koy kawma kon ari njaram hange kono bawi fuurangi hakkadi suusa fa la har biya suusa ala an woni mawɗo grand place hay so mi woni mawɗo la har ko jiɗen hakki ko kay gijam ɗum hay goto hawrata ya finnune kejjare wattaminoorema sabu ko ni kay hay woppa grand place o ɓuri ɗum say kay ɗum ko kaldo ngo Allah seedi woppa grand place o a suusa yaara ala suusa koy mi haalano noon de en jaara jehen en mbawa gariten joni hetto e finnide kejjare min ketta kumtay joni goppene fof kettede kumtay kejjare ala ma yimɓe kejo noon min to joni kejjare ala bawi ɗon hurrede ndeke wala go ɓawo bolto de ko ɗemgal tan joguiɗa la ilaha illallah min kam ɗum jew guila eɗen jiiya ɗum kanko wonno caggal après mi natti mo yiɗi kanko heddi yen subhanallah se no hulɓini dey Koorka Thierno
ɓe hortanoɓe ɗe nayi gacce kam caggal no wiye balɗiɗi bal tati heddi waɗa gasi korko juutare korko e préparation korko muusi way sa naate lewru ndu tan natti muusi min noon mbaɗa jooɗe erreur korko julde korko wiyetake bal tati bal nayi heddi hay mbuuɗ natan ɗo taw oɗon ponmi ñagarde ceerno sérif ngol lawol ko mi noddata ɗum ko lettere mbindanan min eyyi mi ƴeew ndax mo ƴeew ko walliti kam o ƴeew kadi almuɓe makko ɓe imni en kamɓe fof no mbawi nene argay ar woɗa ko mbindanɗa kam ɗo ar woɗa ko mbindanɗa kam nene a majjani julde kam yettima wona te ceerno sérif kam jiɗo ɗum mbindude lettere eyyi sérif matar sehilamo o haalde almum makko ɓe mballa kam e julde korko min hay mbudnatan ɗo taw e ngala taw ko julduɗen de te ani hoorema a hetti a suwato hettude nda walla demande aide wona jikko ron ko jamanu ɗon nda hol bindoɗo wona ɗum noddirma mindanaka ay jira meɗa nanen kam école walla ka jejjiɗo hay vocal uji mbattaɗi foof vocal janngude jiiɗaɗe baba annene mi yiyara waɗa vocal tan mi yiyara waɗa vocal tan so hakkil mi yiya mbawen mbaɗo écrit ni vocal a ƴettat ferema e pawa hen a haali gonga moom a haali gonga de il faut ñanga meeɗano yidde naata école de hannde kam mi yiiɗi naata école hannde kam mi yiiɗi naata école ko joni ɗum ɗo kam hono foti kam ɗum bindande te no mbaɗa wonde analphabète yumma ɓuuri wonde alphabète sowona nodda bébé kaali ƴeewa sema windande ɗum bébé holon an waɗ ɗum bébé bébé kaali ayyan woppode kam provoqué a nani ko waɗ ɗum bébé kaali kayitaji makko ka jiiɗa hen bébé nder yaab ausubillahi mina seytani rajim min kam neɗɗo seyɗani neɗɗo mbaɗo provoqué bammakko koye an jiiɓino amin nande noddanam bébé kaali min mboɗo huuli kaali ndax liggaki ɓinguel om mboɗo huuli ndax kaali liggaki ɓinguel om bébé kaali jannayi galle o ko e analphabétique taw won Koorka Thierno mo yo tan ɗum taw ko iwdi noon boy Abdoulaye ɓawa ceerno mbaɗa tampere jam nan kay a seli mawɗum mbaɗon golle ko mawɗum no wa grand placement ewi jaam mbaɗa ɓe garan taw ala ɓe suwade e antanari eyi a yiide eyyi ko noon mbaɗon golle sawa eyyi Abdoulaye mbaɗane mi yafno tan caggal lewru Koorka probléme uji accrochage uji nanɗen ɗoy fof aɗa yerlode yaafo ɗum ala oɗon gacci ala hake Allah rokkumen toyde saaha mo wuuri an ka kaw kaali ɗum wadde ka kaw wallahi ɗum fof ala caɗele wallahi ko aduna tan te an ka boy nehiɗo aduna tan ka boy nehiɗo mataw kay erreur waɗat e probléme uji aɗa ni noon an aɗa ñaaɗi ɗum waɗi ala ceerno mumen ma gussa seeɗa noon aɗa ñaaɗi boyɗi hen noon gila cukagu ƴeew seeɗa noon koye bari pa noon taw jimami ɗo joni kam jiɗɗo bindande ceernam goto lettere ceerno sérif lettre aɗan eyyi pour heɓa lettere o julde Koorka koko ari ɗum ko lettre hol ɗum lettre demande aide pour mi yinmo bindude lettere o totta almuɓe foof liira ɗum d' accord joni somi faami jiɗɗa komi yomi windene lettre eyyi pour demande d'aide eyyi pour hol ɗum yo ballam julde Koorka ari anani almum makko ɓe yoɓindinanam kalis ɓe totta kam hoto ɓe jii galle mokkomi o galle o kam luɓa ɗum an bo maɗa andi ɗum wona joni kamɓe soɓe jii situation galle o tan ɓe cikkat noon dañalam wayani noon d' accord a faami mbaɗan noon somi jooɗi mbiyam mbaɗa nunɗa mi wasa ɓe haalande ɓe ballata kam mi faami ɗum de ko iɗe moƴƴo eyyi kono ceerno Mody eyyi wona ko mbawonmi wadde de holɗum bindude min mbaɗa wawi windude lettre hayko so wona lettre mbaɗa wawi windude kono an mi windananima lettre ko tawi ceerno Mody an ɓurno andude ɗum ɗo ma ar ñalawma o ɗo ma ar an ɓurno ɗum andude an ɓurno andude o accrochage oɗo ma wat hannde eyyi min noon boy min tooñi hooram min bonnedagal ma aduna fof haali ɗum a faami
min maslaha tan mbaɗannome ma koye Koorka gonɗen way mbaɗani an c'est très impoli a faami c'est bon c'est très impoli c'est très arrogance kadi aɗa waɗi arrogance trop ceerno Mody modérta langage mimi c'est très arrogance minima c'est très arrogant mi ƴettante hayre de sa ƴetti hayre mi ƴetta brique an jeeyi hayre gonɗa bondenede way umo grand place umo min waɗ ɗum boom min gardo tawi analphabète goto no jooɗi mbatta eyyi so yiiɗi so yiiɗi sa janguna jotta ko lettre ma demande ɗo anda holbinonomo kona wona min wona min ya koye bari pam guiɗama wawa bindu fonen tawa mawɗo kadi faaɗo ponnonooma mbiya aɗa winda demande den wonde guiƴiraɓe maɓe ƴeew omo eno guertogal ni o KP hokkanno on Koorka Thierno Mody ɗo e Piindi TV. Koorka Thierno KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma